Yii ka juulirde juma wano ka meɗen, a yiyay almaami no jogitoo leggal nde no kutuba. Ngal leggal kono ngal innete? Haray nalan tuggordu, jandi mi jeejiima. Pidal. Ha? Pidal. Pidal na ko watte ka kaburu kon si goɗɗo. Ah, ɗa waawi yaade, ɗa waawi yaade, ɗa waawi yaade. Musidɗo, innde ma e yettoore ma? Ko Alpha Sall. Ok, honto e ka meɗen Lagine o? Ko Wareya. Wareya. An? Mamadou Wuri Diallo. Honto e ka meɗen? Labe. Honto e Labe? E Maali Yembere. Maali Yembere. Honto e Yembere? E Matakaw. Matakaw. Abdoulaye Diallo. Koyin. Woni ka amen. An? Min ko Agibu, Pita Masi. Pita Masi. Ok, on waɗe lande ɗiɗi tati ko mi landi on ɗo, sengo ko Pular woden ko ɓeydirɗen e muɗum. Kono en adora ko ɓuri hoyde kon taw. Kolli ɗin jowi. Ko honno ɗi noddirte ka Pular? Mi adora ma an. Kolli ɗin. Hon innde majji? Kolli ɗin ka junngo ɗo? Ah, honno innete ɗum ɗo? Bo. Yo mi ara. Kono woni innde kolli ɗin joyi ka Pular? No. An mo Labe on, ko anndu a janude Pular heɗitiiɓe ɓen? Mi annditaa, mi anndaa ɗum ɗo. Mi anndi an on na taalibaajo. Kono innde kolli ɗin joyi noddirte ka Pular? Kolli ɗin joyi, kono noddirte ndu ɗo ko baabaaru, ndu ɗo ko sappordu, ndu ɗo ko cilaturu. No, ɗiɗo quand même, mi Ko ɗin ɗon koye metti anndude ko, heɗitiiɓe no weli anndude ko. An kono annduɗa e mum? Non, mi idée alaa. Ha? Non, mi anndaa. An on anndaa. Ok. Jooni ma en ka lanndal ɗimmal. Ɓaawo, si en yehii ka juulirde juma wano ka meɗen, a yiyay almaami no jogitoo leggal nde no kutuba. Ngal leggal kono ngal innete? Haray nalan tuggordu, jandi mi jeejiima. Pidal. Ha? Pidal. Pidal na ko watte ka kaburu kon si goɗɗo. Ah, ɗa waawi yaade, ɗa waawi yaade, ɗa waawi yaade. Wo Maali Yembere wo ko pidal ko almaami o jogitoto. Ok, leggal ngal almaami o jogitoto ngal. Si mo kutubude, kono ngal ɗon innete ka Pular? Ɓadi on. Ok, na, hara na tuggordu. Ha, hara na tuggordu. Ani tuggordu, on non mawɗo, mawɓe ɓen jogoto, wano waro mo ɓaawo mum Muusa. Kono ngal leggal ɗon ngal mari innde ka Pular meɗen. Kaw daroto ɗon o. Anndi kaw daroto ɗon ko ganngunal innete. Yes. Leggal ngal o jogitoto ngal non. Ngal ɗon no mari innde. Are waɗanaali ila ɗo. An kadi en ta pidal. An kon no annduɗa e muɗum. Leggal, anndi ngal leggal ɗon haa ɗon ni hay si ko wano juulirde, wano si ko iidi ni, a yi'a ɓe yalta ngal juulirde, ɓe jonna ngal almaami on, ɓay kala iidi on ko ɓuri on ka yaasi juuloyte. Almaami on ko tuma o jogiti ngal ɗo wo, so fuɗɗo kutubude, ma so fuɗɗo waajaade. Si ɗo min mi annditaali. Annditaali. Leggal ngal almaami on jogitoto ngal no. Ɗo e mo waajaade. Non, no mbiya, mbiya. Ko no annduɗa e muɗum? Jogordu ka. Jogordu? Mi anndaa hakkunde mo pidal ngal e mo jogordu on ko mbo ɓuri. Ok, dernière question. No, dernière question. Ɓaawo ɗo juulirde ɗen, hari ko cuuɗi huɗo waɗa. Leggal haray no waɗa ka hakkunde, jogitii ngal war ñakere nden. Ngal ɗo leggal ka hakkunde ngal woni. Ko honno ngal innete ka Pular? Mi adora ma an. Ka an kadi a nalan jooni pidal an kadi. Non, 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 grand. Ah, lan anndu kono mi yejjiti few. A yejjiti. Kono lan anndu no. Kono anndu. Grand main tawa après, ok. Après kadi. Kono ngal leggal on innete? Ɗon kadi. Hara an kadi a nalan tugalal dey. Non, ɗon kadi mi moƴƴinno, mi yejjitinno. En feƴƴay? Feƴƴay ɗum. An hiɗa miijitaade no gasara ɗum woodi ko annduɗa e mum. Kono artaali quoi. Artaali ka hoore, ne? Ah. Kono ngal leggal ɗon innete? Ko doosal. Doosal. Hiɗon mari goonga. Leggal ngal kolli ɗin joyi, kono ɗi noddirte ka Pular? Kolli joyi. Kolli ɗin joyi, ko honno woni inɗe majji ka Pular? Ko silaturu. Arabeeru, hakkundeeru, sappordu, ngordu. Ɗon kadi ko albarka moɗon, on jaaraama. Aray, merci beaucoup, onon kadi on jaaraama, nani? Ah, ok, merci. Aray, grand Dieu, merci. Ok. Haray no mi wirta noon, Pular ngal ko fina faama faamina eɗen ka saare Ferrara ɗo, woodi no mawɓe no ɓe haalirani en no. Kolli ɗin joyi ko honno ɗi innete? Honndu mawndu no inne, honndu ngorndu? Woɓɓe inna mawndu, mawti no haaliri wo ko noon. Hikkini ɗon ndu sappordu, hakkundeeru, aarabeeru. On nanay ɓe inna Aarabu ko leñol, kono Aarabe ko mbaadi, Pullo ko mbaadi, Pullo ko Pular. Pullo mo nanta Pular, haray en innata o falji, kono bo mi alaa hewtude ngon senngo ton. E ciɓaturu. Si feƴƴii ɗum, leggal wonay ngal, ngal ka hakkunde juulirde, jogitotoongal ngal war ñakere nden, ɓe inna ngal doosal, woɓɓe inna ngal doosowal, fow ko innde wootere nden. No mi wiirata non, Pular ngal ko fina faama faamina en e saa'i, si Allah jaɓi.